ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande mayo ngol rewoye wargo mayela gambi ba fata fallema dinguiraya ko on waktu yoni hato masina kame jombo ko ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi sénégal tribunal mo dakar taƴini lebbi tati e kaso taw ko papa ale ñang ne wondi e biteɗo modi ñang kam e amanda to leydi mauritanie jagorɗo mo leydi france e rima ɓiɓɓe france naɓe taweteɓe leydi mauritanie ha tente nokson ne mbawata rentade yoga e nokkuji ha tenti e moɓodirde caggal seppoji guila hanki ha fenma hanki kikiɗe wonande konguɗi hoorejo leydi france to leydi mali jagorɗo mo leydi france hanki huccodiri e jayndiyankoɓe holliti kaldigal wodata hakkude laamu leydi france kam e pelle ceɓɓitiɗe to leydi guine konakiri nelaɓe loni nelaɓe CEDEAO konon kadi union africaine dañi jodorade kikiɗe hanki o e selludelen diallo kono ala ko gasi haydara kabruji men ɗemgal pular ma en jaa toon to côte d'ivoire nigéria nonne kadi niger ha fenma toon to burkina faso kame iran ha fenma toon to états-unis de amérique musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen tinne kadi kala tinɓe yo tintina ɓe tinano dille kala e mawnude ko dillin ɗum ko ɓuuri mawnude ɓesngu fondinaɓe no didorno wonɓe wuuro e wonɓe ladde ene bismi dendagal guure taariɗe dendagal guure hoddiɓe guure jiidaɓe rendaɓe gurdam rendaɓe jaam e jamalun kala ko wayno wolumnere ko wayno wolum hatar ko wayno lewe beelel gawdi marana gurel maluma gurel selle buubu awdi aten burguduna ñaabina ha feerella mbahe bagudina mbaña jawaldi rufi awdi kañaɓe dugge beydiya e dendagal gure taariɗe kala wuro ngo innaka noon yo andu ko kañum adora ene bisma noon e uddirgol jeere mabɓe jeere hesre pullo ngarɗude yaadude e jamanu nde won noon woni neɗɗo ko miijo ndeke woni wuro ko jeere ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe dendagal bandiraɓe julɓe kala ene bisma e uddirgol nder jeere nde noon uddirgol ngol waɗa ko yeeso teddugal maire wuro ngo kono Dia Oumar Haruna ene bisma kadi ne teddinira waali diwano wondude e préfet falne nde kañumen foof ene bisma dendagal guure taariɗe dendagal guure hoddiɓe kala ne bisma nde garton e keewal garon e peewal yettiniɗo ɓatake o e bisma ngo ko musidɗo men sehil men ɓiɗɗo wuuro ngo biteɗo Abou Yarawa tawteɗo to dowlaci tentoyi Amérique bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande goo lewru novembre lewru dartodu mbadden dando faade fondu tawtoriyede ɗeɗo golle paydune no feewi nde ɓesgu nguro waɗi ɓatake tintinde ɓatake erango ummorade e maître Adama Baldé e to maître Adama Baldé ko guendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkuni mondial ma maître Adama Baldé ko labɗaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal bawɗo kadi musidɓe tedduɓe ƴewgal maître Adama Baldé ne waɗi erango faade dendagal client makko wonɓe Amérique wonɓe Asie wonɓe Europe e dendagal to mbawi wonde kala omo wiya on dendagal neɗɗo hakkude client e ceerno mum hakkude almudo e ceerno mum wona tan ma almudo jooɗo yeeso ceerno ala to mbawɗa wonde kala ceerno ma so tawi ne hooli hoore mum ene
wawi gollonadema hano hannirtini ɓaade kayne andi indema ene andi inde jinnaɓe ma kala maître Adama Baldé ene eero dendagal ɗanniyankoɓe kala yo neɗɗo ƴeew yo looto yo wat ƴeewgal waɗa longal ko adi kene ɗanno kadi kala fannu mo liggotoɗa longal mum ne woodi ɗum noon maître Adama Baldé ne wiya onon ɗanniyankoɓe onon ƴeewoɓe golle onon yiɗɓe yaade caggal leydi mbaɗe longal mon hano hannirtini son jettima kadi lotoɗe hano hannirtini maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti oɗo saaha joni mo tawi nder Dakar to cité Dalal Jaam so tawi a ari ha ɗon sa waɗi 33 877 0034 walla 33 877 0035 ko numéro ji bureau ji makko numéro ji cabinet ji makko ma ƴette hano hannirtini so tawi kadi jiɗɗa ko haaldude makko kanko maître Adama Baldé mbatta ko 77 454 27 09 ma heɓ maître Adama Baldé maître Adama Baldé ene wiya en mbadden dando faade makko hayo bela mi dañi bela mi joftana bela ko ɓatake ummorade e docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa labɗo reedu malaɗo mune docteur Djiby Sow en andina dendagal kileneɓe makko ha tengti noon ɓe lappol palol dande maayo wonde e oɗo saaha joni omo tawi tourné makko ñalawma hande omo tawi to wuuro men Barkewi ma waɗɗon balɗe seeɗa so ummi ɗon fayi to Ndendori so ummima to Ndendori ko ɗon waɗata ndewmi takel hawo yetto Dakar dendagal guure e yoga e guure men tawateɗe e lappol palol dande maayo ha e nokkuji jeeri kala ma o yetto hen hano hannirtini docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo andina kileneɓe makko wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jawrande diabète e tension ittoje seero e wonduɓe e hémorroïde natowo e jaltowo kala kanko docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo wiya dendagal bandiraɓe yo ganduɗe leɗɗe noon ko wonɓe nder leydi Mauritanie walla Sénégal walla Mali leɗɗe ɗe noon mbawa yaade ha to Europe walla Asie wata Amérique saabu leɗɗe ɗe ko liquide woni ko ndiyam mbawa yaade ha toon taw bonani kono kala wonɓe nder nokkuji men Sénégal Mauritanie e leyɗele takkiɗe ɗum ene mbawi safroye ɗum hano hannirtini docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo wiya dendagal bandiraɓe yiɗɓe ɗo ko laaɓi ko ɓuri ɗon labde mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ko leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wi on safroyade ɓuuri safroyede le grand guérisseur ene wi on kala e nokku he to wawi tolnade mo wat communiqué o andina bandiraɓe yahannoɓe ƴettoɓe otoji men jaaha ha Dakar walla yahannoɓe ha Djum mo waw arde ha e guure mumen walla guure ɓurɗe ɓattade ɗumen gam hoybiten ɗumen ko fate transport docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wiyen mbadden damɗo fadde makko kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mobare nogas e jeeɗiɗi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabruji men e ɗemgal pular yeeso haalirde nde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba nomin kewi wiide on jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ne ɓuura ɓattitade on e kala saaha so tawi on jiiɗi hettade buuɗaliru meɗe kabruji coftal ɓalli actualité ji windere ko nonne kadi e gueɗe jahoje e nder jayde weltare TV kala so tawi on jeehi toon to YouTube on tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ko ɓurɗon yidde nder jewte moɗon ma on keɓɗum toon kabruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal dadiɓe ɓe hinde faggodu duwañeɓɓe leydi Sénégal pawi juuɗe mumen ñalawma hanki o sanga midi e camion goto taw kadi ganduɗa camion iwi ko toon to Mali mo yaɓani Dakar taw mo jolni conteneur ɓolo mo ala haydara immatriculation
taw ko oto ko ton to Mali ɗum nana oto jagga ko hakkunde Kidira kam e Tambacounda tawa may makko noon kene fotto wonde ujunere e temettete capanɗe jeeɗiɗi e jeegom kilo taw ko huuɗo bonko ko ɗum nana oɗo henna saha joom camion e hoore mum ne tawe e juuɗe dadiɓe caggal noon wonande ala ko woni darde mabɓe so wona haɓade kala ke ene wiye huuɗo bonko ɗum waɗi ko ñalawma hanki o sanga midi koye oɗon fannu kedoren Noro Sindia ne tawe département mo Bignona tonne kadi koñinkoɓe hinde mintoreɓe ko ɓen tigui ndiddi worɓe ɗiɗo caggal nde ɓe no ɗacci motoji mumen kame sakuji mumen ɓe mbawi hoccude motoje ɗe kame sakuji ɗi kala ɓe tawi hen huuɗo bonko yonko no fewi ɓe tottiɗum gendarme ɓe halfinaɓe diwan o ɓen gudditi hen losko yañgo no fewi beele kadi waɗoɓe ɗiɗo hen gueɗe ene mbawa fawede junggo ɗum noon koye kerola hakkude leydi Sénégal kam e leydi Gambie ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en jaa ha to tribunal Dakar ɓe ñaawi subaka hande o Papale Ñanga jaydiyanke ɓurɗo hewde konnguli muɗum e nder réseaux sociaux kono ne kadi ene wonde biteɗo Modi Ñanga caggal noon wonande nde ɓe jaltini konnguli mabɓe ɗi gonɗani faade e jagorɗo kalfinaɗo jangde towde woni Cheikh Oumar Anne ene wondi kadi e gardinoɗo catal bitegal OFNAC caggal noon nde ɓen gaddiniɓe kayitol laamu ñawore mabɓe yani hande mabɓe lelo lebbi tati e kaso kono kadi mabɓe job amende goto e mabɓe kala capanɗe nayyi ujunere kono kadi mabɓe job amende kene fotta wonde million ngaji sappo ɗin million ngaji sappo noon ɓe joɓata ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo jangde towde nde leydi Sénégal to Darou Mousti tonne kadi ko fitinaji walla mbiyen tanaji kewɗi wadde nder leydi Sénégal ko ɗin tan goni e wattude e kala saha so tawi kay ko debbo jeewo goto kam tigui wulnine bama ha wuli jaw yuppi e lembo muɗum woni nawluma o nawlira noon oɗo saha mo gonɗen enen tawe to hôpital principal mo Dakar kanko on debbo noon baɗɗo ngal ɗon baɗala o ɓenninama hanki to cuuɗi niɓɓi tawiteɗi toon to Louga taƴowo booli taw kadi ganduɗa kam tigui wonno jogontonoɗo wonande guilay daha guilay ayeji ha e piiɓi ha e goɗɗum taw kadi ko cippirteɗo wonande ko kanko tigui jogontono wonande ñawdorde on cippirtenoɗo kanko ɗo hen gorko biteɗo D6 to lawol RNE mo Kerma Sara ko toon tigui o hewno darade e kala saha o jogui ko jaasi makko sa rewi ɗon tan sa renaki téléphone ma e ko joguiɗa kala a wasat ɗum o fawama junggo ñalawma hanki o jagga noon ko toon to forêt classé de Mbawa ko toon wo jagga e nder buhal makko ɗo omo haɓɓi toon jaasi makko tawama makko téléphone aji joyya oɗo saha noon caggal nde gullitali kewi wonande autoji dewoji ɗon e kala saha mo heewi yande e mumen oɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Sénégal ma en gartu e ɗan leyɗe ndewani lawol woni migration clandestine caggal oɗo saha mo gonden darnaɓe ne goya deƴƴani taw caggal nde sukaɓe yonɓe no fewi jooli e maaje kaɗe ɗe leydi Sénégal taw ko yinnoɓe yaɓande toon to maaje kaɗɗe walla ni yinnoɓe yaɓande toon to Europe ñalawma hanki o jamma hecci hanki sanga 3 heures jamma ko dadiɓe ɓe sangoma ara ko ɓen tigui teeɓi kene fota wonde 39 wonnoɓe e laana mumen yinnoɓe kadi yaɓande toon to Europe caggal noon wonande nde ɓen dadiɓe payi mabɓe ko ɗon tigui ɓe jinno dogdude e laana mabɓe hawre laana ka yuwi kono hay goto mabɓe mayani kamɓe kala ɓe paabama ɓe tawe to base naval amiral Faye Gassama e nder leydi Sénégal siftinoɗo saha mo gonen woni tigui nokkuji kalirde e nder leydi ndi ko ɓeɗo hen sukaɓe leydi ndi hewɓe ƴettude laaɗe taw ko laaɗe ndiyam yiɗɓe yaɓande toon to Europe ɗaɓɓoyde gurdam moƴƴama ɗum noon waɗama hen jewte jajƴe no fewi kam e wasiyaji kewɗi no fewi nde yimɓeɓe kala gartirta haqqillaji mumen e nder leydi mumen mbawa gollade golle paydiɗe no fewi yewde kala kene wiye produit giwɗo to leydi France ɗum noon yoga e pelle hanki e rima ko wayno Guy Marius Sagna kono ne kadi e fedde witende frappe France dégage hanki yoga e mabɓe jippima e booli ɗum noon ko fate Jamra e hoore mum e rima holliti ma windu ɓatake fade ambassadeur mo leydi France taweteɗo Dakar ɗum noon hollirde mette mumen no fewi ko fati e hoorejo leydi France ko haali e gurdam taw koye sifa annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi ɗum saabi guila tan hoorejo leydi Turki woni Recep Tayyip Erdogan guila tan o eri toon to Ankara lamorgo leydi Turki wonande ɗo saha mo gonden leyɗele julɓe kala ha tente e leydi makko yooɓe jaw kala produit guiwɗo to leydi France hay goto woto soɗɗum ko ɗum jeeyi sababu
Qatar kañum yowi kono kadi koweta ha fenma Jordanie yoga e nokkuji goɗɗi kala ko ɗum saabi noon yoga e pelle tawetede Sénégal erima kala ko ene wiye oɗo saama goɗen produit giwɗo toon to leydi France jowe hay goto woto soɗɗuma to Sénégal keddoren ha joni ma en garte jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal no woyi wadde e kala subaka hande o ƴewdama kene fota wonde subaka hande o 450 woni ƴeewaɓe tawani gonde oɗo henna boros ko yimɓe jeegomo hen tato ko tumanoɓe ene jokkodiri e ɓen wonduɓe oɗona ñaw hen goto noon itti ɗum ko caggal leydi Sénégal ɗiɗo heddiɓe ko raɓaɓe andaka horraɓe ɗumen 120 keeɓi cellal mumen subaka hande o kooti galleji mumen yimɓe jeeɗiɗo ene tampini ballita e fofandu e cuuɗi safara tugganma tan gila lewru mars ha yettiɗo hen heɓɓe ñawo e nder leydi Sénégal koɓe 15,991 neɗɗo e nder ndeɗon limore 14,4 neɗɗo keeɓi hen cellal mumen 322 jalti hen aduna oɗo saama gonen 8 neɗɗo ene tawe e cuuɗi safara gam hebde safara mumena to Mauritanie paɗena jagorɗo mo leydi France kalfinaɗo hakkude leyɗele waɗi erago mum subaka hande o wo holliti wonande ɓiɓɓe France naɓe taweteɓe nder leydi Mauritanie ha tenti e Nouakchott nde mbawata rentade no fewi yoga e nokkuji tene kadi nden to moɓodiri ɗum noon ko caggal nde hoorejo leydi France yaltini konngudi mum ɗi fewani ko fate banggue desinanoɗe e nder annabi men tedduɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum noon caggal hanki wonande nde seppoji mbanno e yeeso ambassadeur mo leydi France tawetetto Nouakchott kikiɗe hanki o rewɓe hewɓe no fewi kañumen ne jippima e boli gam hollirde mette mumen ko ɗum jeeyi sababu kanko jagorɗo o erima ɓiɓɓe France naɓe taweteɓe e nder leydi Mauritanie ne mbawata rentade no fewi e nder ɗiɗon nokkuji Sahara Média ma en gartu Senali Yuna jayde wiite noon ɓe kolliti radio Kobani ɓenne kadi kolliti ciifi hanki kala kene wiye programme français taw ko yaltinde journal ha e jewte ha e hutorade yoga e kaɓirɗe giwɗe to France kala ɓe jowi ɗum e radio mabɓe ɓe kutorta ko ɗum so wona tan ɗemgal arab walla ni ɗemɗe goɗɗe ɗum noon siifi nden siifande ko gardiɗo goɗon radio biteɗo lobbata wuldu e tahbi lobbata wuldu aytam ko on tigui siifi ndeɗon siifande ɗum noon siftinde ɗo saama gonen hewɓe koko pelliti haɓate yoga e leyɗele France leydi France yoga e konguɗi ɗiɓe jaltini tona sen garti e ɗanleɗe ndewani lawola koɓe 150 migrant taw kadi ganduɗa ko wonnoɓe e bateau mumen yinnoɓe yaɓande toon to maaje kaɗɗe ɗe Espagne caggal kikiɗe hanki on de bateau mabɓe paani e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Mauritanie ɗum jeeyi sababu renoɓe maaje kaɗɗe leydi Mauritanie mbiɓe teɓ oɗo saha kamɓe kala ɓe tawe juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mauritanie en keɓani andude ɗoɓe jeeya e leyɗele kono kam oɗo saha aɓe tawe e juuɗe leydi Mauritanie Sahara Média ko jaydi toon ɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie holliti gouvernement mo leydi Mauritanie hanki kañumne hoore mum holliti mette mum no fewi faade e konguɗi hoorejo leydi France ko yaltini oɗo saaha mo gonɗen taw kadi farni koye julɓe taweteɓe windere nde kala le kalama jayde witenoon ɓe kolliti wonande jeere Nouakchott oɗo saaha mo gonɗen kala kene wiye cogguji taw ganduɗa ko cogguji taw ko fruit kam e lugumaji oɗo saaha mo gonɗen koko ɓeydi serde ɗum noon so tawi coggu mum ƴeewama filtima laabi 5 coggu wonno nguɗon ngu caggal kilo tomate wonno ko 300 uguiye kono ɗo saaha mo gonɗen yeehi ha ujunere e 500 uguiya caw ganduɗen yoga e fruit ji giwata ko toon to leydi Maroc yoga e liguimaji ko fate banggue tomate gueɗe goɗɗe kewi iwde koto banggue Algérie ɗum noon ɗo saaha mo gonɗen finoɓe e nder Mauritanie ha tenti wurɓe e jeere mawde nde Mauritanie kolliti hen kulhuli mumen kam e mette mumen kala ha joni koye Mauritanie keddoɗen Senali Yuna finoɓe wuro Rosso ha tente leggal Diourbel ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen ko ɗom ka mawka tawete toon caggal teskede ɗo saaha mo gonɗen ɗom kane tampini ɓe no fewi ɗum noon ɓe erima laamu ngu e kala saaha robiñaji ne kuppa toon yiddeɓe kay ko yaamu ngu nde andata ɓe jiiya koye nder leydi Mauritanie kamɓene
nde ɗom kama ɓe wawata ittede haalaba sengi wi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali jagorɗo mo leydi France woni Jean-Yves Le Drian ɗum noon ko hanki nde o huccodirno e jaydiyankoɓe dañi namde kewɗe ɗe o namda toon to Bamako galle Kuluba wo arti ko fate banggue namde kewɗe no fewi hakkude kaldigal ko wiyete dialogue hakkude laamu leydi France woni tan hakkude laamuji ɗiɗo hen haɓotoɓe pelle joguitiɗe armeji taweteɗe nder leydi Mali bette ma kaldigal woni hen o holliti oɗo saaha mo goɗen kaldigal wawata wodde hakkude ɓen joguitiɓe armeji noddittoɓe diineji hakkude mum e laamuji ɗi so wona tan oɗo saaha pelle gonnoɗe e nder leydi ndi taw kadi ganduɗa ko pelle joguitiɗe armeji haaldaɓe ciifodiral nandiral ko fata banggue nandiral jaam kan haal noon yalti ko caggal nde tuuma wonande leydi France leydi Mali doguino koyɗe jaam waddude kaldigal hakkude mum e pelle joguitiɗe armeji ha ganduɗa ɓen yimɓe ɗaccita taw ko nangganoɓe e dogde koyɗe jaam Algérie ɗum noon wo holliti ɗum wodata tene kadi wodani ha joni koye leydi Mali keddoɗen sifande hakkude jagorɗo kalfinaɗo ngaalu mo leydi Mali Bital Husseinu Sannu ene wonde jagorɗo kalfinaɗo gueɗe hakkude leydi mo leydi France ɓe ciifodiri hanki sifande kene fota wonde 85 million koppreje euro ɗum noon ko wallide yogay guure jeeɗiɗi taw ganduɗa ko taweteɗe nder leydi Mali nde keɓata ndiyam timmuɗam beele kadi mbawa ɗomɗidde nonne kadi wuuro Bamako go nde wawata hebde kuɓɓam ha timma caggal teskede kuppiraji ene kewi e nder goɗen wuuro guure jeeɗiɗi ɗaminade ma keɓ ndiyam taw kaɗa koye ndeɗo sifande kene wona 85 million koppreje euro kuli korone hen jeeya segune hen jeeya sans mobtine hen jeeya sévarine hen jeeya kono ne kadi banja gara ha faynma min ka kono de gure kala ko hen jeeya wure dingo ko Bamako e hoore mum beele oɗo sa haɗe kala kene wiye niɓɓere ha tenti e kuppiraji courant taweteɗi tona hanki ñalawma ko jangu waɗi e nder sara banque centre mo Bamako ɗum noon ko gorko goto nannoɗo e nder banque o ne yinno tigui tirade halis mum yeeha tiri toon kene wona million ngaji sappo ɗo yalti banque gam faade to auto mum ko ɗon tigui worɓe ɗiɗo wonnoɓe auto daƴimo kural e buhala nden wo teɓɓitima o yani ko ɗon tigui ɓe kefti sak makko ɓe jaadi hen kanko on gorko noon oɗo saaha mo gonino mo tawe hôpital mo Gabriel Touré taweteɗo to Bamako wasi halis mum heeɓi kural ɗum noɗe mbiya tan yimɓeɓe ndeɓe mbawata rentade no fewi tene kadi hollitama police woɗɗano ɗon ɗo fella ɓen noon tawtornoɓe ɗum ɓe e rima nde tawa laamu ngu nde tawno nde ɗon fiyande e rima laamu ngu nde wawata ɓurde ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti yahoɓe yoga nokkuji mantiniɗi ko wayno banque walla yoga e hôtel aji ha joni koye Mali keddoɗena ma en kalale commerce finoɓe e jeere mawde nde Bamako caggal mbalisaji bondi tawete toon kame luuɓo kono ngol lawol wona ɗum ɓe goyti ko laamu ngu so tawi tan woni yurnitaki caɗele mabɓe ko fate banggue réseau téléphonique e kala sahani heewi kuppude réseau ala te kane bonna golle mabɓe no fewi caggal kamɓe commerce aji mawɗi e ɓuuri wawde hutorade ko fate banggue commande marchandise uji koye téléphone aji mabɓe ɗum noon so tawi laamu ngu toppitaki ko fate banggue weeyoji téléphone aji koɓe salatoɓe yobde kala ko ene wiya lempo ni juuti e nder jeerede Bamako sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry Mohamed Sellou Dalein Diallo ha oɗo saaha mo gonɗen koko holliti ɗo hen sumgoji ɓennuɗi ñande 18 ɗo hen lewru kam tigui ari yeeso e polgo ko wona ɗum ko noon nelaɓe loni nelaɓe union africaine nonne kadi nelaɓe CEDEAO hanki jettima toon guila hecci hanki dañi joɗorade e catal seni dañi joɗorade hoore jagode leydi ndi ko noonne kadi hanki ɗaɓɓitino yidde joɗorade e Sellou Dalein Diallo Sellou noon hollitino wonde soɓe joɗoto koto bureau mum to Hamdallahi siftinde on goɗon bureau koko udda guila 17 uddi ɗum ko laamu ngu ko wona ɗum ko gueɗe kewɗe gonɗi toon koko duppa matériel uji mo kala koko nawa ko fate banggue ordinateur uji ha e gueɗe mo kala ko toon tigui o holliti ko toon ɓe joddoto ko noon ɓe battinima joddade kikiɗe kirɗo no fewi toon to galle makko ɗo hurla taw hurlimo toon ko werlaji blenduɗe laamu ngu neeli yo kurlomo toon ko toon tigui ɓe dañi joddade kene wona heure-uji ɗiɗi kono koɓe kaali hewani Sellou holliti hoolaki CEDEAO hoolaki union africaine hoolaki loni oɗo saha kañum hooli tan ko booli kamɓe kala maɓe jippoye booli gam seppude haaɓe keeɓa ndimago mabɓe caggal hawde saha mo gonɗen
hay goto ɗippani ten hay goto haalani ten kadi o hoolaki hay seeɗa ko fati e bange wonande cour constitutionnel leydi ndi jogorɓe artude ɗo e balɗe seeɗa ko fati banggue ɗiɗo hen sumgoji kanko sellu noon o holliti oɗo saaha ɗo woni e nder galle makko ndiyam ustima ñamde ustima teni kadi omo jugodi toon e sukaɓe yonɓe no fewi kono kadi oɗo saaha ala kalɗo mbawi dañde ndiyam ni ñamde ɗum ne kadi windere nde kane laara hay goto haalani kono kadi ɓe kollitino hanki ɗiɗo sukkiɓe makko kanko selludelen diallo ɓenne kadi biftanoma hanki ɓen ɗiɗo biftanoma hanki kono kadi hollitama e subaka ɓe ɗaccitama kamɓe ɗiɗo kala sen ha joni garten koye nder leydi Guinée FNDC hanki erinoma nder leydi ndi kala wuro maygo wona banque wona société ji wona jeereji wona magazine uji pop yo uddu ha timma kono kadi ɓe jippoye boli ɓe mbaɗa seppoji e wiide coordinateur FNDC woni Abdourahmani Sano kono noon ala ko gasi ko jippi ko hewani tene kadi ñalawma hande o seppoji puɗɗitima toon no foti kala ala taw ko gasi kono ma en a gartoye hen to Côte d'Ivoire ko huɓere mawde derguiti toon to Côte d'Ivoire nokku biteɗo yippugo toon ne kadi ko immeuble goto mo R+4 kam derguiti subaka hande o yimɓe ɗiɗo noon mbasen pittali mumen kono haɗo ɗo gonen aɓeɗen jokki astade gam yidde ƴewde so tawi ala won hedditiɓe toon to Côte d'Ivoire balɗe 4 heddi e sumgoji suɓade hol jogorɗo ardade leydi Côte d'Ivoire PDCI e FPI hanki mbati ɓe mbati to joɗorde PDCI noon ko ari kono beje FPI ko landalora Bagbo e gardugola Pascal Afi Ngessana holliti hawde saamo gonen erago mabɓe ko ɓiɓɓe leydi ndi kala mbawata heddade galleji mumen hay goto e mabɓe wotto ne kadi kamɓe kala yoɓe mbar Alassane Dramane Ouattara ko fati e banggue ƴamtugol lefol laamu dawal tataɓala e nder leydi nde sen giwi to leydi Côte d'Ivoire paɗen koto Nigéria yimɓe jeetato taw ko remoɓe jeeyaɓe wuro wiyetengo mori wuro wiyetengo Morantine tawe e woɗɗani no fewi maydi guri remoɓe wonnoɓe guese mumen ko toon tigui fedde witende ISWAP Boko Haram tawiɓe toon ƴetti tan ko laaɓeji taaƴi daaɗe mabɓe caggal tumdeɓe e kala saaha ɓe dokka kabaruji iwde Boko Haram taw ɓe dokkata ɗum ko laamu leydi ndi ɓe dokka ɗum ko koninkoɓe leydi Nigéria kono haɗo ɗo gonɗen andaka taw holko saabi ɓe mbaɗi ngal ɗon baɗal to Nigéria jeeɗiɗo taw ko wujjitinoɓe naati e bateau noon immatriculation muɗum ko Liberia giwno to Lagos taw kadi ganduɗa ene jolni pétrole jonɗo no fewi ene farni ɗum toon to Angleterre ɓe jiita noon ko caggal nde ɓe jetti Angleterre bateau wonno hen kono gasi ɗi neɗɗo ɓen kala oɗo sane tawi juuɗe dadiɓe gam waɗede loskoji so wona ɓe nanniɓe toon siftinde on e kala saaha batoji giwoji Nigéria yimɓe hewɓe ne kewi moltade nder faade toon to Angleterre ɗum nawɗo saaha kamɓene aɓe tawe e juuɗe police mo migration taweteɗo toon to Angleterre to Burkina Faso sifande hanki to waga 2000 sifande noon kene wona 13 candidat kamɓe kala ciifi nden sifande wonde sumgoji baɗoji ne nogase ɗiɗi lewru fandu nde wonata sumgoji jaam e kisal e nder leydi ndi kala hay goto wasa huɓɓude fitinaji e nder leydi ndi to Wagadugu legal bitegal liddi oɗo saama gonɗen woni toon ko ranguji mawɗi no fewi holko addi ranguji caggal kaya nde natal gotal feeñi walla ni nde mbaadi wotiri feeñi ɓalal miira koreji gorko biteɗo Karugu gonnoɗo jagorɗo e nder leydi ndi kowoni mbeelu feeñgo ngu noon nandi koye Vierge Marie ko ɗum jeeyi sababu ko kuɓɓi toon sondelaji kewɗi no fewi ɓe ñallata ko julde ɗon yimɓe giwata koye nder jokli nokkuji ɗi kala ko ɓittodiral e duñodiral woni ɗon to Niger biftama kikiɗe hanki o taw ganduɗa ko yimɓe iwnoɓe toon to Amérique gorko giwnoɗo toon to Amérique ne wonde koreji mum walla mbiyen ne wondi e famille mum jennoɗo yaade toon to nokku biteɗo Masalata taw kadi ganduɗa ko hanki o bifta e wiide préfet nokku biteɗo Birini koni kon tigui holliti ɗum noon so tawi woni cottigune wooda hakkude ɓen jaggateɓe pelle joguitiɗe kono kadi ɓen biftotoɓe honde gasata ko ɗum woni nandal jayde leydi Niger windude oɗon programme
to Iran subaka hande o ɓe erima leydi France nde wasata huɓɓude fitinaji taw ko fitinaji musiba ko fate banggue hakkude leydi France kam e leyɗele julɓe ko wona ɗum ko ɗimmo ambassadrice mo leydi France taweteɗo toon to Iran taweteɗo toon to Téhéran hande noddama yo ara hujjo holko saabi hoorejo leydi France haali ko kono ne kadi Pakistan e rima hanki ambassadeur mo leydi France taweteɗo toon to Pakistan nde wawata arde hujjo jangto holko saabi hoorejo leydi France haali ko kono ne kadi toon to Amérique ñalawma hanki o sumgoji bannoɗi toon to Sénat ngam suɓade ñawowo oɗo saama goɗen cuɓaɗo wiyete ko May Koneya non kadi Bretta non tigi woni inde makko kanko toɗɗa kanko noon o yarata koye duuɓi 47 hanki o dañi daɗe 52 e wondi e 56 dande woni ko salanimo Donald Trump noon holliti wonde oɗo hen juge toɗɗaɗo kanko ɓuuri wonde juge ɓurɗo ngarɗude e nder leydi ndi kala ɓurɗo wonde kadi sukajo e nder leydi ndi kala jafoɗona inde makko kanko ñawowo ko Maya Koneya Barrett woni inde makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en e kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jamiyo jamal hiranena